musibbe tedube hedi beranda be ngurdam yebi yankobe hedi yankobe ciitude tv min chalmini on min jurimo on min nyagrimo on gena mojere woni wayrede ko nonani waylare dejjere jaka yejidde ne tawno eden gandi ngono den ko yi mauluda ke en yanobe tonto ciwa won ko non on fof biya amin ne tawno kala neddo kala gido kala sehil kala musiddo kala juddo do way wonde tawnama e didon dowuji ne wawata danje burale e bamtare Allah yafuno en bakutuji di dum non en garti e der kaburuji men burdu jujude en der do saha tonto muritani chagal ne lamu ngu jetti demgal arabere foy dum e dow demde godde kedide de dayini dum en dum non en wayno association wala mbien organisation birhedo olan sukabe daribe dadibe sirginibe chalibe demde mumen njole e der leydi Mauritani e der dum don de don fedde wietende Olan kambe de be badi seppuji burdi tentinde e der leydi Mauritani fedde de non ina wayno kambe be njawi famde ko laamu Mauritani yidi ko ne tawno be madano dum goy sunde kono non ko kambe fedde de ndari ngam holdidi dum leydi Mauritani famminde dum en gede de njari dum wadi non en ji ko wayno Salamata Ba on woni nanodo assemblée o en ji anatede en ji kadi video yidi ni wuri ni kono non ngoldo lawol be badi menancer ko on mo ngana dawr mako kany woni biyetedo Dieynaba N'diom e nderde do balde fof be badi o joji e be jannamo be badi o joji e be njofomo be badi o joji e be jattomo hewbe non e ndaro saha woni mbatti ko nodde mo telefonaji e mbiya mo wande so min jaggima mamin papit legal danema dum non ene wayno kanko odon tulay ko e nderde don fedde o jia ko e nder biro he kadi ko neddo mo ganda horema darido darenido besngu Mauritani nabe ne potal wawata wonde ton darido kadi darenido godal e nder leydi Mauritani dum non sabi dum ko nyalawmo mabbe seppo ngobe mbatti ndi wadde woni nyalawma dejjere dum be innirno seppo ngo ina wayno on ma ganda horma kany woni birama arino wiide wonde ene jette hen kongul kambe non be kalduno wonde ko kala jogi do lande politique wala kala burdo tintinde e nder politique ada way arde njeeda e nder fedde de kono a jeetaake e ardibe fedde de e nder dum do non kanko birama no ari o yidi jettuten kongul kanko Toulaye o wiidum wonde yo dejju won jettunobe non pilmi dum don eywa dum woni non do kuppi tan ko do Toulaye halato do neldi dum e nder dent he dum tagi non militaji on mo gananda horma kanyoni e birama ndari ene mbada on Toulaye monancé ala fof non ko kalani ala fof kadi ko chapaki ngam so tawi njimo dum non e nder ko men en kebino jokkondirde on mo gananda horma kanyoni yero gaynako ko goto e jaggal e nder fedde de kanko de o hebino halande yimbe be holna gedde e njari o wi wonde ko eno samba chamin fof nana e nder fedde he ene tawtere kono meeda ƴettude en kongol ne tawno ko be halbe be bi wonde kala dilo e nder politique wala jogido lande politique ala hen kongol dum non wi wonde kom ko beedon mbawi wonde hen kalani so tawi goddo ari hokketaake hen kongol kono non wi wonde ko wat boniyan ko be tan kuppi do Toulaye wi tan wonde yo deddido nani dum e nder réseaux sociaux he ngam addu diplomatique wi non o joji kewdi mbadama wi de wonde heddibe be kali ko biran tan woni mo be chali kala o wi dum de wodani woto hay goto jaggirdum hono dum don woto hay goto kadi famirdum hono dum don dum non e nder odo saha do be gondo kambe fof e benen dari harende be bi wonde ko ma demde de ngacce mbatta jangede e nder leydi ndi ne damgal arabere jangirte e nder leydi ndi damgal arabere fotani ren sembinede e nder leydi ndi demde godde de jagire wonde ko demde dayde dum non wadi ko tonto Mauritani kono non fulbe ne biye so tawi be ne ngasa be ne gubba be tampatan kono ngaska ka lugita kongol pular ene wiya so tawi gidoma e gidoma kabi a usorte kono so tawi gagnoma e gagnoma kabi a beydorto kono a usortake dum non e bena beyda ben be gandanda worma yitbe yolde be e nder leydi Mauritani sabu kay fonno be rendude hare poti ko waddude juude faandu kono wana wonde jofundirde dum non won ko buri jojjude dum ko waawde be darade e dadade sirginade sembinde demde godde keddide de hade njogo hakkeji mabbe de mbasa tigrigi yolede e nder leydi ndi so en garti e cheikh Bara ndjay gondo tonto wolfajiri bodo analyse uji baddi fayida di rendo ngo fof hettoto kadi hewbe en beltromo ne tawno analyse mako politique ko analyse uji baddi fayida hen sahaji ni omo jofono yimbe ko suwato arde so ngari pawi hen gite yetta videoji mako di o halno wonde dum do ene jogori wadde e nder leydi ndi mbar dum ha joni collage dum wadi non be biya wonde cheikh Bara de halino dum do ko buwi e nder dum kanko cheikh Bara o joji mako ko mbadi
yiti iwa halata hakunde ajisar e sonko. Uwi wande yimbe sonko wanbe tonto pastef kope kalata ko dum wana hala mabbe sabudum sehil mabbe daro wada viole mbi wande wada ni viole dum non kanko wande o jaggi wande ko sonko koko wadi ajisar viole. Owi kanko on basiru ina wayno ko gongindo wande sonko koko yaano wadoyde massage owi sonko yahani no wadoyde massage ne tawno eden gandi odon tan hawri ko couvre-feu owi couvre-feu o koko boyi be gandan da hore ma ene ciudotono ene gonda e rewbe be fof donki dum ko wawde munje on ji baado ne yusundur ina wayno surtima hen owi hay sonko kay kanyim ne surtima jango kadi ma nano e goddo surto o wi en der dum mani o os te yidi yaltude duñat be nonka wawde munjo non ne tawno e be kewno ko yaade ko eno Maroc wala be jaha nokkuji guddi be jaha be mbadde yaton chaise yagal mabbe dum non be mbawra wadde dum non ko tonto mbur mbur non kambe be mbawi yaade kono suka be rewbe be kanyi men wona certain erujus te wi joni mbawa yaade ne tawno kepde de be kebe der leydi ni be don gala de don kepde o wi sabu dum adandi kay sonko gummi do 21h kanyum tan e auto ala mo yaadi hay nokko o wi sabu dum hay sino ko konkoran gor so tawi couvre fo yonti 21h yaltra galle mako o wi dum kay yoybe gandu wonde wana mere sabu dum sonko tan gor yalta 21h der couvre fo hubbo o rewum yahani jiwe ya deb won ko woni don o ruti o wi sonko ko lawol gotul medinaade pale e der ngurdam mum woni pale don do Dakar do o yi hay dum ne addi dum ko ciadele coronavirus o o wi non sonko ya har tonde ko nyane hende kanko cheikh bara o yi sonko burni buri wadde ser e der ngurdam mum o yi hay dum ne ko pale do yahanno e ndoro don tuma nyane hen burni ko buri wadde ser e der ngurdam mum o yi dum kay yimbe gandu wonde sonko wana do senegalaji di cheen ro dum do wana don woni do tawate o yimbe cikara wonde sonko ko pindo kono sonko finan o wi kanko de o meda yide sonko salmini president e der aduna he o yi hay pale goto o meda yide sonko nate e der aduna wa so wana pale senegal do o yi sonko ko neddo uddido hakkilo bendani o wi wana tonji sonko non o yi sonko ko do wonno ko andi woni liggare so tawi lerndu mayo yobe o yi enen non senegalaji di ko enen gonoto do eden tala e neddo eden bada dum jey ena gufno ha ronka andudo do fofra koygal mum o wi so tawi ko cerno non ada wawi halde mum sabudum so tawi gonti nyane jango ko hakkunde ma e mum o wi senegalaji di yo gaccu sonko mo biata wonda ko kanyum wondo sonko wondo ko antan goto ko antan wawi hattende o wi sonko e hoori mum ena andi kanyum ala ko wawani leydi ndi o wi sabudum sonko adi wiide wonda so tawi naati e der leydi ndi waylat demgal gal so tawi naati e der leydi ndi waylat koporeje de e wondude system education e system judiciaire hunde fof sonko wi wonde mami memdum o wi kanko de e der hakkile makko o sikki wonde sonko buri e der president di foftande ko Adama Baro o wi ko yimbe be biata Ousmane Sonko o kambe be potti ko miijade be miccade be jewsa tawi dum do nana tawi Ousmane Sonko o wi sabu dum Sonko wonoto ko impo e domen bolo Macky Sall yaltini dum injustice o wi ko dum tagi hande yimbe be ne jaggana dum jungu ene cika wonde ko kanyum o yala so tawi be jurritima do bange hakkilo do sonko ala hakkille bawdo jogade leydi ndi o wi Macky Sall non ko wonde dum cuune ko dum tagi hande rokki sonko valeur mo jogi o ha yimbe be matte mum hakkille o wi kanko non sonko o jaggi wonde president so wana president Adama Baro onde sonko ene way ardade o wi kono quel president goddo gondo ko sonko ari dum dare bandirabe ko non tan ne tawno enen so tawi en kebi kaburuji en gaddad dum wona halalu jam ko halaluji cheikh bara ndjay gondo tonto wol fajiri bado analyse uji baddi fayde de gandanda hore ma hande yimbe pastef ene kedo apr ene kedo ps e pds ene kedo landaji di fof kala wonbe hen ne kedo ne hanirta ni hanna dum non ko konko halika do hala o joji di mbadi fiute alam yalam non halaka ka wa no halim de boyi walla so tawi boyani kono ko ni woni ne sifori bandirabe musi peteddu be hedi berenda be ngurnam sen gumbima ton honorable député Abdou Mbow e Abdoulaye Daouda Diallo ko kany men badi accident e lawol kawlago o tiagal no be jehi wadoyde representer président de la république Macky Sall tawonon ko ko fawte gammu 2022 e lawol gol won auto goto garnodo hen ko on auto be pelmi garde corde mo be gonduno o ko on dañi hen gañande e jungo dum non wadi ko nobe tolni jurbel e autoroute ila Touba o ko den woni ne accident o wadi e der dum ko gouverneur mo jurbel o wi wande be nawe ton to hôpital régional mo jurbel tiagal dum non ko président de la république Macky Sall ko kanyum be jano e der nulal mum wadum representer ko kanko noddi telephone o wi wande yobe mabbe évacuer be gadde ga hen e der Dakar ngam be bawa safrade safara burdo tiagalo don garde danje hen gañende musde kanko Abdou Mbow e wondude Abdoulaye Daouda Diallo kambe de hakilaji mabbe ene ndeji ne tawno be gañaki hen ne feewi kambe de e be chaburi ne mojji ne tawno eta mo be gondi o wana eta baddo critique
e lawol mabbe gol don kawlak so be jettinoma e be ponno yaade ton to Dieynaba ha kadi ton to Ndiassan ngam be bawa ha joni wadde representer president e ndaro do gammu 2022 dum non be kebani ya horde ha ton to kawlak saka be ben e ndar nokkuji goddi di bandirabe sipbe jeddube hedi de renda be yurdam dum wono ko arno e de kawruji ha gol mul gol wonta gol mul e lawol gol wono nyaage wono kala yon ba abone wono partage.